Ville Air. bandira musidɓe tedduɓe ɗo hande darɗen koye port Dakar gare maritime international holko addiɓe ɗo oɗon gandi fulɓe mbiya kala ko dillinma ko ɓuri ɗum doole dilliniɓe hande ko nanka sen mbi nanka ma en kaal El Hadji Mal sen mbi nanka ma en kaal Mauritanie Mali Sénégal Guinée ko fedde nde ganduɗa nalankagal awo ndema e gaynaka e karallagal ndentina mbaɗa moɓre wotere saabu ɗum ko ɗum woni ɓamtare ɗum woni faggudu e miijo hono oɗon jaalal ngendi jaalal leñol El Hadji Mal nde rendini ɗum ɗon waɗi sukaɓe fuutankoɓe sukaɓe Fouta Djalon sukaɓe Fouta Masina yo ndentu mbaɗa haɓɓere wotere beele en mbawa ligganade bandumen koye nde ɗon darde nanka France yeehi e société ji biyeteɗi Schneider Electric et Adem dokki ɗum financement beele enen daña lampaji wallidde Sénégal naɓe dowriyankoɓe Sénégal naɓe ganduɗa hande eɗen jogui cuuɗi cafrirɗe rewɓe meɗen sen jibina ko caɗele sukaɓe rewɓe so gari ene cafro ko caɗele jamma ka koko ñifi holko ɗum ñifde ala courant ɗum noon ɗiɗon cuuɗi so keeɓi ɗiɗo lampaji ma wot ko wallita ɗumen duuɗe meɗen almuɓe yo mbiye hande yo peƴƴoye leɗɗe fofo wonti jeerede so tawi ɓe dañi ɗiɗo lampaji maɓe mbawa hutorade sukaɓe mbasa soppude leɗɗe ɗe duneli garta jaam ara toɓoji gara eɗen nani El Hadji Mal noddi ɗum omo wiya nande woni mum fof yo aw lekki holko lekki nafata o haali ɗum e jimmi makko ɗum noon ko ɗum addi min hande gam ƴettude lampaji ɗi min nawa ɗum e diwan 5 diwan Saint-Louis diwan Matam diwan Tambacounda diwan Kédougou e diwan Ziguinchor ɗum noon ko taɓande adande tan ko goɗɗum ma ar goɗɗum e goɗɗi tum taw koye fannuji goɗɗi ɗum noon ɗum tagui min hande darade ɗo e oɗo port ko 4,460 lampa wona pour wona juste ɗum noon hokkete kono mbimi ni cuuɗi safrirɗe groupement ji ko wayno subalɓe awoɓe jamma walla ko faate galleji ɗi ganduɗa taw sukaɓe mumen ne jangga école ngala en jogui caɗele lumiére courant e ko ganduɗa kadi eko wayno sahaji hay jamaji meɗen won jamaji ɗi ganduɗa ngala lumiére ɗum ɗon foof ko beele eɗen ballita hay sinno ɗum ɗon jeyanno kay eɓɓore nde wonde jamaji ɗi kono jamaji ɗi église aji ɗi kala ɗo dewa Allah rewete walla kala ɗo mawninte taw ko jamma liggete beele eɗen mbawa wadde hen ɗum ɗon min noon équipe o min jetta Allah min jetta équipe nanka France e gardugol musidɗo men Amadou Mbaye e équipe taariɗomo foof gardum ɗon noon ko bañal men debbo dariɗo kat pat gardiɗo wiyete cœur du Fouta ene wiya Aissata Dème minen gardi ɗo Allah ne andi ɗoygol ala ñamde ala so wona beele ɗum ɗo ene yetto min jettini hande Allah hokki min wuune min jaltini lampaji heddi ko janggo hawnaki min naata kadi e nder ladde Tuulayela e nder Sénégal kala ɓe min jokkodirno min jettini ɗum lampaji ɗi Ville Air.